Uuda en, Weweɓe, Woɗaaɓe, Wuutanko en, Yaaɓaaji, Yeeyaakanaaji. Ko ɗum fulaati kulɗe. Ɓe laati to Fulɓe hay sendi ma, ɓe sendi cuuɗi, cuuɗi, kanjum en mbiyata cuuɗi. Amma cuuɗi maɓɓe mawɗi kanji noon, kanji nayi. Kanji nayi. En ɓura ɗo ndaaru. To. Jallanko en, kamɓe noon ɓe mbiyata Dikko en. O, Dikko en noon. Aranneeɓe noon ɗon, ɗiɗaɓe noon kamɓe mbiyata Barinaaɓe. Kamɓe noon Barinko en e Sankare en. Tataɓe noon, wumoore tatawre noon, wato suudu tatawru mawnu ndun, kamɓe Ferooɓe na Soosooɓe. Ta nani Soosooɓe noon ɗon. Nayawɓe noon kamɓe ɗon Uruɓɓe na bo Baa en na Baaba en. To a yi Jallu en, wato Jallanko en, Jallo en, Barinko en, Sankare en, Ferooɓe e Soosooɓe, Yaalo Soosooɓe, Soo en, Uruɓɓe e Baa en e Baabaaɓe. To kamɓe cuuɗi nayi ɗi ɗon ɓe woni, nden noon cuuɗi nayi ɗi ɗon ɗon yiwɗa cuuro cuuro pettu pettu pamaro ko ma men dow to en. No ɗum laatorin ɗon. No ɗum laatorin ɗon kam to ɓe njahi fu ɓe sendoto noon ɓe awo miñiraawo hocca na'i makko mbiya minin ɓe hata min jooɗo ɓe yaha to en. Ka ɓe ɗo bo hocca ɓe hande minin min durata he wane en ɓe nuwaɗa kanjum noon watiri ɓe ɗon Buukanko en, Buutanko en, Dagangu en, Daneeji en, faa e ɗum ko nandi ɗum en. Kanjum noon jooni ɓe mbiyata sawre. En bittine. Bittuwe hatte no minen fuu min gootum fa. Min ƴiwi diga suudu wooru ngam ɓe ɗo yimɓe nayo ɓe lintan man ɗo. Jallo en, Sangare, e wato Bari, e Soosooɓe, e Baa en, ɓe fuu miñiraaɓe baaba gooto e inna gooto noon, miñiraaɓe e mawniraaɓe noon. Suudu wooru ɓe ƴiwi, to kamɓe sankiti jooni, kamɓe noon hokki cuuro cuuro pamare kon ɗon jiyata ɗo. Jooni kay go kon a senno ko yaha. Kon jahi nokku fuu go ɓe annda moye noon moye kadi. Moye noon woni. To e goonga mi ƴamanno cenniiru cuuɗi ɗin en, e ɗum laatani en huunde ko yaarata en yeeso na, na ɗum laata huunde ko wittinta en ɓaawo ngam e goonga a tawan du kere en to woni fuu, nana an Jallojo, an Dikko, min Bargujo, a toyno an Dikko keɓata to kaaluɗa. Amadi, ayi, ko to noye ɗum wayi fuu, a tawan goɗɗo to ɓotti belaaɗe, na belaaɗe mbiyeto noon mboyo, belaaɗe na'i. Tawa ɗe nafiimo. Goɗɗo bo tawa o woppan watan, o woppa o wudina jiddere. Leydi Niger njiimi belaaɗe nafi yimɓe. Minen ɗo min woppan ɗe. Goonga, anen gaɗa wuro jeyten jowen nokku a goota. Yaw ɓottu e woppu e nokkuure won to. Amma leydi Niger, ɓe yoorinan ɗum a ɗum laato hinde ko ɓe defirta. Kanjum laati leɗɗe maɓɓe. Kanjum bo laati hinde ƴulɓe menen ɗi ɓe ngolloto ɗo. Ɓey bo ɗe jogoto a yiite faa ɗe ɓendina. To noon ɗum laati he Fulɓe. Sendo meɗen ngon to en laati noon on hinde no belaaɗe laati. Wato belaaɗe waawan nafa ɓe. To sendo ngan sendo to na wayi noon na sendo ngon ɗo wooɗa. Ngam jooni de en sankiti de leydi duniyaaru fu kanjum wallata en no en. Amma ɗum ɓeydi a ɗum na toora en. To hena mo en kawti enen koye meɗen mbiya, "O, haani annditen no cendo ngo en cendi ɗon en, ngon waddana min barka e almani mawɗo, e jawdi mawndi." Amma jooni ɗum laatake na wadda hinde yawa yawaare. To kanjum acci minen jimooɓe ɓe ɗo watta datiruuji de tawagal. Min na mbiya Fulɓe, "Wittuwe, kawte cendo meɗen ngol, ko to boliɗe meɗen, e ɗengal meɗen, e fulfuldeeji meɗen na feerotiri, na bo na sendi, na bo nanda. Acce en kawta. Ngam fulfulde nde nde woore, pullo o gooto, pulaaku ngu gootum, fulfulde nde woore, tawangal meɗen ngal gootal, ƴiwde meɗen woore, e tiggoode meɗen woore, e to min ƴiwi fuu gootum." Wooɗi sanne, en jokkan, en powtan taw seɗɗa jiyen kanko Sadok, o wattana en taw fati Niger, ɗum ɗo laati manoode Fulɓe, e jimol ngol ɗen kano mbo kettinoɗen en seɗɗa gon, powten seɗɗa nden ko bitten, naaten e dow kulɗe, ɗum ɗo laati dow ballol, ko laati jimol, e dogguduuji ɗi gaɗɗa ɗo e dow majjum, daytiruuji gaɗɗa e dow majjum, jonka bitten e filla ka ɗon bo seɗɗa gon Sadok, men ele taw men powta seɗɗa gon. Fulfulde. Ñaajanooba suudu inna. Ñaajanooba suudu baaba. Fulɓe rimɓe e rimayɓe. Pullo fuu no pullo. Fulfulde duu no gooto. Mi noddiino hannde. Fulɓe.